En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ene wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñe windere, fen jeybatake bindaɗo amde 3 lewru tata ɓiru hitande 2000, walla min 3 lewru ɗiɗi ɓiru hitande 2020. Ɓatake men ko fate gandal, teskuya mo mbaɗɗen e nder rendo men. Enen pop hande en gonti jangguinoɓe sukaɓe mumen ko fate banggue école aji. Kala wuuro hande ngo garɗa sa fini subaka, jiyata ko sukaɓe ne mbakki sakuji mumen, ene jaaha to cuuɗi jangguirɗi, woni école français, woni hen ko franco arabe. Ɓe hen, so pini subaka payi koye duɗal Qur'ana, ɗo ganduɗen ha tenti kala e men mo pottuɗa, sa wiɗumol ko jannguɗa, wiyanma ko janngumi ko Qur'ana, hay so tawi woni jomum woɗɗoyani. Musidɓe tedduɓe, teskuye mo teskiɗen, en nanni sukaɓe men jangde, kono mi yiyani hen toppitagol. Gandal noon, so neɗɗo ɗaɓɓa ɗum, ko ma walle. Wallire miijoji, wallire peeje, kadi hirjine, kadi jangguinowo e kala saaha kadi o jokkondire. En jokkodiri noon e yogay jangguinoɓe école aji. Ɓe kolliri hay so waɗama bateau, taw ko ɓen jinnaɓe sukaɓe jangoɓe hewɓe hen garata. Sukaɓe so tawi ɓe mbaɗi compoji maɓɓe ɓe gayni, beele kayeji maɓɓe garane siife, hay ɗum ne kadi jinnaɓe ɓe garata. Kewi nelde ko mawnira kon kon, taw kadi jomumen kañumen ganda hen haydara. So jomumen jeehi école garti no saako woniri ni, ko noon saako joɗorto ha janggo kadi so jomum ne rutto école ƴetta sac mum yaaha. Yumma o, walla baaba o, walla kellifaɗo gonɗo e galle o, hewani ƴettude sac makko o, korsita ƴeewa beele kayeji ɗi no lemirni no feewi, beele sac o ala ñonkotaji goɗɗi, walla ƴeewa kaye o beele bindi makko no feewi, mbete omo janga, mbete ayi ko jangata ko, mbete ne yuɓɓi walla yuɓɓani, hay so tawi woni ƴeewani ɗo goɗɗo bawɗo, saha kala laranma ɓiye o, kono ala, jiiɗen tan ko jomumen ndeƴat. Jomum ne yaha ne arta, ene yaha ne arta, ne yaha ne arta, ha wona duuɓi 4, ha duuɓi 5, tawa e batte ala hen, musidɓe tedduɓe. Alay saago noon, jewtiden e koye men, beele gonen ngarɗuɓe to banggue gandal. Mi hokkan ɗo yeru goto. Hanki, so tawi Arabe jangi Qur'an, Capato jangi Qur'an, Pullo jangi Qur'an, machallah, ma wi elle ko Pullo o ɓuri wawde Qur'an o hay Arabe o. Tawno eɗen parnotono ɗum kattude. Kattude. Hande noon en natti farnorade Qur'an o, waye men no comme aada ni. Ko aada tan, ɓiyam mi fini, mi nawa ɗum duɗal ne janga. Ko aada tan no janginira momi ni, mi janginira mo noon beele ɗemgal, hay ɗemgal ngal sene woosa e karfeji men hanki. Eɗen jogii sukaaɓe hannde, sene janngan maɗo Fatiha, haa mawɓe hannde, a nefat hoore maɗa. Sabu joomum janngirta kono welda, taw kadi jannginoowo o kadi ne hetti. En mbiyani kam fof kono ko yoga heen. Ɗum waɗi hannde yeebaare mawnde naati e men. Njiya sukaaɓe men ene mbeɗo e mbeddaaji, ene mbiya ko janngooɓe, taw ngoni koye perdude temps mumen. Taw ngannduɗaa hannde won leƴƴi goɗɗi ɗi mi haalaani nana jeese men ene kebla sukaaɓe men e sifa ŋarɗugol ganndal haa hannde waɗe kawgel Qur'anil Karim, joomumen ñande kala ene lumbo e laabi diwooji ene njaha ene kette. Woni hanki ɗo ketterɗen eɗen mbiya ndaw ko waawi Qur'aana en, hannde ko woɗɓe kettete ene ngaño taw ko cukalon tokoson ene keɓa heen faayidagal taw ko yimɓe teskaaɓe. So ndaari ayawuuji meɗen, tawten ko cukalon tokkocon ene kuufi nde ɗo haalirde, ene njannga Qur'aana celluɗo, taw aan ɓiye paarnotonooɗo hanki o, aɗa waawi Qur'aana ɓiye taw ronki hay sellinde harfu gooto. Ronka feeñde, ronka yiitaade hoore mum, firti ko yeebaare. Eɗen njeebi no feewi. Eɗen njeebi duɗe men, eɗen njeebi njanngin men, eɗen njeebi jaŋde. Kono elle eɗen njiɗi jaŋde, kono yeebaare en nanngiri ɗum no comme hanti aada, bolle puuyɗe ni, yeebiima haa en njeebiima hannde to ɓural jogornoo wonde e meɗen. Hannde aduna o kala, Allah udditi ɗum e yaaje. Neɗɗo kala kene waɗa hannde, ene yiito en hoore mum, ne yiite en, ene ɓeydo yiɗde ko waɗata ko. Kono enen, aɗa waɗa tan, aɗa ronka yiitaade en hoore ma, holɗum? Sabu ɗo mbinoɗen hanki en keddoɗo, ko ɗon keddiɗen hannde, en ndonki teppitaade ɗon. Alay sago noon, musidɓe tedduɓe, duɗe Qur'aana ɗe, ɗe mballe, sukaaɓe janngooɓe mballe, jannginooɓe mballe. Eɗen njaari noon haalirde nan ka, tuma nde waɗi heen gollal paayodinngal, haa woodi ko renndini, walliti yoga e sukaaɓe janngooɓe taw Qur'aanil Kariim. Eɗen ñaagii alɗuɓe men, e miijiyankooɓe men, e ngenndiyankooɓe men, nde ɓe ɓattitto duɗe Qur'aana ɗe, taw ko sukaaɓe jannginooɓe tokosɓe ne ngoodi hannde, taw ngannduɗaa hannde ko soldaaji. Ɓe so nanngi suka e nder duuɓi seeɗa waawat Qur'aana, ko wayno Mouhamed Seck en, ko sukaaɓe hannde dariiɓe, taw kadi ngannduɗaa alaa ko woni himme mumen so wonaa loowde ganndal e gollal e hoore suka. Ɓeeɗo hannde ene haani e kala sahaa neɗɗo gooto taw ko jontaaɗo leñol ngol, patron, yalta volontairement ara, mahana ɓe ɗo nokku, feewnana ɓe ɗo sukaaɓe ene mbaawa hebleede. Sabu mi anndi noon ɗo huunde wootere ne woodi. Wonaa tan jaggude ganndal loowa e hoore suka, wiya suka waawi ganndal, arta jooɗo galle fawndira koyɗe. Ngal ganndal hay dara nafataa mo. Ganndal ngal ɗon hay dara. O ñaamataa e maggal, o holtataa e maggal, o yarataa e maggal. Il faut ganndal wonda e meccal. Ɗum waɗi noon, almuudo gooto ittaama e galle mumen, nawaa janngoyde. Ceernaajo jaggi mo, loowi e makko ganndal haa heewi, artiri mo. O dursitii, yimɓe kala mbeltii. Allah e makko waawde ganndal. O wondi ɗon e baaba makko dumunna, haa sahaa golle ngari, baaba o tawi o waawaa hay dara to bannge golle. Jaggiti junngo makko, nawti mo haa to ceernaajo. Wii mo ganndal ngal mbaɗɗaa e makko ngal, ngittaa loowa e makko gollal, sabu so a waɗi makko ganndal, o alaa gollal, o ronka ɗum wuurde. O wuurata koye dow yimɓe. O watta fende, omo hankadi omo waɗa tan hankadi geɗe kaawniiɗe, mbele o wuura. So o maayi janngo hakkunde makko e Allah metta. Ɗum waɗi noon hannde eɗen njogii annduɓe heewɓe, woto ɓe maay tan. Woto ɓe maay tan. Sabu holɗum? Joomum ne jogii ganndal ngal janngi ngal, kono alaa gollal. Waawaa kadi wuurde e ganndal ngal, ƴeewa codi goɗɗi, mbele waawa wuurde. Ɗum woni hanka e membo, moni kala ronki annduɗo memata. Wonti hankadi ni, mbiɗen ganndo ko jontaaɗo. Ɗum noon, alay sago, ngannden ko njaheten ko, musidɓe tedduɓe. Fof noon ko gila base fuɗɗoto. Gila base, cukalel so a nawi ɗum yo janngoy. Ay, rewe pele mum, rewe pele mum. Yo janngine ganndal, yo janngine gollal. Sukaaɓe men janngooɓe français ɓe ga ngartanmi. Wonaa ɓe njanngata to ɓe ngoni to, kono e nder galleeji he ɓe ngalaa heen jaŋde. So ɓe ngarte galleeji, ɓe njoƴƴini saakuuji tan, aɓe ne njooɗi. Gooto fof ne jogii kupa nguru ne deeƴi. Jinnaaɓe goonga ngalaa moyen waawde jannginde sukaaɓe woni huunde, kono enen wonɓe wuro ɓe, keesuuji wuro ngo, alɗuɓe wuro ngo, ndonkata kam ƴettude hay so ko sukaaɓe nayo, waawɓe kala leegal, jannginde ɓiɓɓe leegal ngal, mbele sukaaɓe men njogoo jaŋde ŋarɗunde, musidɓe tedduɓe. Ngannden hannde en keedi caggal. No keedirɗen caggal en to bannge développement ni, mi haalta bannge mahadi. Min mahadi, mi haalta mahadi wonaa développement. Développement ko ndema, développement ko jangde. Développement ko ndema e gandal e meccal. Sa nani développement wona mahadi. Piya huɓere ma tan ndeeƴa. Mi fi huɓere mi deeƴa. Wona ɗum woni développement. Développement ko yiide sukaɓe ne ngoni e mbaadi peewal. Aɓe janga karpat, aɓe jaadini hen himme. Taw himme o ko enen dokkiɓe ɗum. Woni aɓe janga, ay eɗen coftiniɓe, e ko ɓe jangata ko eɗen nanginiɓe, ay répéteur en woni aroɓe galle ene mballa ɓe wadde répété ko ɓe jangata ko. Dokka ɓe kuuruji, beele ɓe mbawa kadi yeynade yeeso mabɓe. Haɓe ɓuura feeñde ko ɓuuri feeñde. Kono ɓuuri yewdande sukaɓe men, so jangi ha keeɓi won nokku tan, jangde men keewi ko tayde. Saabu ngala ballal, en ballata. En ballata. Cukalel tan horŋitten, horŋitten ha tamba. Hay so tawi woni kaye mum arti, a jiimi hen, jiyata tan kene winda bikuji boɗeji, boɗeji, a anda foko yahata. A anda ko dañi, a anda ko dañani, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, so tawi ko ɗo jareten, keɗen lebta sukaɓe men e janggoyde tan, taw ganduɗa so ɓooyi ɓe ɗacca, elle ɓe meeɗa yaade école. Alay sago noon, tinnoɗen e koye men no moƴƴi. Suka kala ko jangi, mbadden hen walludemo, mbadden hen softindemo, mbadden hen ƴelliddemo. Kadi so arti galle, ɓattoɗen mo, janginen mo fannuji goɗɗi. Ko ndaweten ko, ndawnen mo ɗum. Il faut o dawa. Il faut kadi gandinen mo gollal ko hen jeeya. Ganden kadi jangde ko école tan walla duɗal, kono needi ko galle ha tenti ɓiɗɗo debbo o. Kono en jii hande jinnaɓe belliti sukaɓe ha tenti sukaɓe rewɓe. Aɓe kula ha ɓurti. Won ko fotani wonde, musidɓe tedduɓe, alay sago tinnoɗen e koye men. Jangguinoɓe taweteɓe gure, so ɓe gaare gure men, en tinani ɗo yimɓe men keewi ɓattade ɓe, ngam yurnade heblo mabɓe, ngam yurnade needi mabɓe, mbete ɓe aɓe mbawi nehde sukaɓe to banggue école to, walla aɓe mbawi jangguinde tigui rigui. Sabu eɗen gandi hande ko jiiɗa kala ko commercial. Min hooram hande mboɗa wonde jangguinowo, mboɗa jimde hande e defte lesre, mboɗa windude, mi jangguina sukaɓe alkule, mi jangguinaɓe lettre seeɗa, mi jangguinaɓe histoire seeɗa bindaɗo e defte, mi yaha mi leli yo suudan. Alay sago mbaɗen ɓeto ƴeewen addeteɓe men ɓe, mbete ɓeɗo hen aɓe joni heblo, heblude suka men ko fate banggue koɓe jangguinta sukaɓe, eyyi walla ala e ɗiɗo fannuji kala. Ganden noon sukaɓe fof so ndendi hande so en mbaɗi ɓeto, jurɗon ko kalmi ko, mi haalani ngam haalde tan, ma on ƴeew ko sukaɓe men ɓuuri hedde caggal to banggue hande jangde. Jurɗe banggue ɗi pop noon. Sa yiɗi jaaha to banggue Qur'an to, sa yiɗi jaaha to banggue arabe to, sa yiɗi jaaha to banggue français to, sa yiɗi jaaha to banggue anglais to, sa yiɗi jaaha to banggue métier to. Kala en fannu mo jaaruɗa hande, ma taw eɗen daɗa on fannu. Daɗi en ko wonɓe jeese men, ɓe mbiɗen nana jeese men ɓe. Mi haala haala ɓe woni ɓe, ɓe mbiɗen nana jeese men woni jolfuɓe. Ɓe mbiɗen nana jeese men woni safalɓe. Ɓe mbiɗen nana jeese men woni bamarankoɓe. Ɓe mbiɗen goni jeese men to banggue Guinée. Soseji ɗi. Ɗum noon, motani keɗen ketta caggal, ɓayde gandal kam fina tan taweɗen hen. Alay sago noon, musidɓe tedduɓe, kala neɗɗo galo, jiɗɗo hoore mum gonɗo e wuro, yo tinno wasa wonde himme mum tan, mahade galleji laamorgo mum, arta hay goto yiyata ɗum, ene jola e otoji ne yahani faaro, ne arta sikki ɗum woni gurdam, ala. Mboɗo nefi min ko neɗɗo mayata ko, wiye compte mum banque, accama hen million ngaji tel ne hersini. Wonko haalata, kaari maaya tan, yimɓe nduwo ngayna, gay mbare ngayna, wiye compte makko banque de, accama hen haalis tel, ɓiɓɓe makko doni tel, ene hersini. Taw he koddiɗo makko ñamata, yarata, te ɓiyum yahata école, jangata Qur'an. Taw duɗe nana e wuro he, ala fof duɗal ngal meɗi mahade. Wona duɗal Pulaar, wona duɗal français, wona duɗal Qur'an, haytara ala ko meɗi wadde. Wiye o acci haalisaji poɗɗi ni. Wonko haalata, musidɓe tedduɓe. En mbawa ƴellitade gaga gandal. Yonti natten ittude haalis 400, 500, eɗen dokka yimɓe. Ala, mballen yimɓe ɓe no nguurdi. Mballen no ɓe janngiri. Mballen no ɓe jannginiri. Mballen no ɓe ngollori. Mballen gure men no ƴellitorto e gandal e ndema. Ko ɗum woni ko nawrata en yeeso. Sukaaɓe aroɓe lesɓe, kala hen mo jiɗen ruɓa e mbeddaji, gitten ɗum, nawen ɗum internat. An patron gonɗo wuro aɗa wawi. Suka nan ɗo yirlo e wuro, bamum ko ɗanniyanke ala haydara, yummum nan ɗo ala haydara, koko anda, ar ƴettu ɗum, nawa ɗum internat, yo jaran ittoy soko 30 000 joɓa, walla 50 000, koye ma artata. Hitande wotere so waɗi toon, o yiyat fandare makko. Tene o nehoto, o finat, tene kadi kala ko jangguina wawat. So meccal mum, so wawi kuura, so arti, ma o gollon ene nder wuro men. So woni plombier o arti, ma o gollon ene nder wuro men. Kala ko yaari fannu so arti, ma o naftu wuro men. Kono hande gure men kewɗe nan ɗon, sukaɓe ko bricolage mbaɗata. Ɗum woni ñande kala nana circuit courant waɗi, wuro sumi, walla galle sumi, walla ɗum boni, walla ɗum boni, ɓeydanten ko caɗele, musidɓe tedduɓe. Eɗen poti wallude koye men, kono en ballata koye men. Holko saabi en ballata koye men? Holko saabi en ballata koye men? Teni goto men kala hande, so tawi joom suudu mum jibini, ene wawi wellude inde ha wela, kono wawa wallude ɓiyum jangga ha moƴƴa. Goto men kala hande so yiiɗi resde, ene wawi wallede welna ha wela, kono noon wawa rokkude janggo gurdam, beele ɓiyum daña meccal, walla hoore mum daña meccal, walla joom suudu mum wawa gollal, musidɓe tedduɓe. Ganden so tawi en ngala mecce, en ngala gande, ala ɗo mbawɗen yaade. En kedditima hande e ñantade, heddiɓe adiɓe en ñantade hande, ki duttima hande e mecce, e gandal, nana piyen cukalon tawson. Kala hen hande dariɗo a yeɓat ɗum. Ndaron cérémonie ji mabɓe, ndaron cérémonie ji men. Ndaron hande mouvement ji mabɓe, ndaron mouvement ji men. Ndaron mouvement ji men mbaɗa balle ha yetto en. Enen mouvement ji men ngala hay balle wawde wallude en. Giwene ñaajje, giwene haasidagal, giwene kongu, giwene mawnikinaare, giwene suuɗaade. Dañƴo fof heede bangge mum ala. Ngaren mballen ɓeɗo sukaaɓe. Se ngare e gure he ndaron, ndaare sukaaɓe yawɓe école aji ɓe. Ndaareɓe, ma on jii jinnaaɓe maɓɓe ɓe. Hay so batu waɗi école njahata. Kayeji sukaaɓe sen siife ɓe njahata. Ɓe njahata. Oɗo pares ko woni, ngaɗo ngamela ko woni. Musidɓe tedduɓe, ɓiye sene janga, kala yontere so yeehi altine ha aljuma, yaɓɓu koyɗe ma njaha ha to jangguinowo o jahata e makko. Mbiyamo jangguino aɗa andi o, o wima haw ko almudam. Mbiyamo jangde makko no wayi, ɓayde yiyata bindi, kayeji makko nani. Ay jangguinowo holluma kayeji makko ɗi, wima ɗum so wayini ko ni, ɗo so wayini ko ni, so min ciifiɗo ko ɗum, so min bindiɗo ko ɗum, ngal ɗo masgal ko ɗum, ganda. An hoore maɗa hankkadi ni, ma ɓiyo o andu, ñande wonde so janggani ma yaha to jangguinowo. Ɓe kuli tan ko jangguinoɓe, kono jinnaɓe ɓe jahata toon. Mballen sukaɓe musidɓe tedduɓe, no jangguiri, beele Allah subhanahu wa taala walla en, jaltina caɗele. Ganden sen janggani en peeñata. Sa ari hande gure men ɗe, safroɓe en ɓe pop hande ko seeɗa tawata hen yimɓe meɗen. Ɗo garɗa foof ma kaala ɗemgal gongal, suwat ko mbawɗa wonde pop, ɗo mbawɗa wonde foof. Eɗen joguino alhamdulillah ɓen, kono ɓe kewani. Tinnoɗen no moƴƴi. Sa ari hande banque uji men, walla poste uji men, walla gueɗe goɗɗe hande, gardiɗo o hande ko ɗemɗe goɗɗe haalata. Ardinaɓe nokkuji men pop, wona ɗemgal men haala ko ɗemɗe goɗɗe. Holko saabi ɗum? Eɗen jiiya ɗum keblen sukaɓe men e mbadi peewal. Ganden ko woni hande leydi Guinée Conakry ko. Ko ɗum woni Mali. Ko woni Mali ko, ko ɗum wonno leydi Mauritanie. Ha hande nan deeƴi kono deeƴani taw, koko deeƴna tan. Ko ɗum woni Burkina Faso, ɗum woni Nigeria, ɗum woni Niger, ɗum woni partout, nan ha Guinée Bissau. Ɗum noon mbi sikki en poti pertude guite. E alɗuɓe yo ngar jangguina sukaɓe jangde moƴƴere. Mbaɗe école aji privé e nder nokkuji men, beele sukaɓe men mbawa jogade gande. Musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala walla en. Ko musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. So buuɗal yimɓe nde feeri feeñe windere, feeñde e ɓatake bindaɗo gandal. Yo jaam Allah ñallan en, ketki malaki jaam.